warahmatullahi wabarakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno kadi en garti kadi e windande men hande noon mbaɗa refto ha gaynen jokkiten Simon Rende ko jangano ko tan gartiranmi gam ha ciftora wonde ɗum ɗo janganoma sen jokkoyi ganda en jokki on ji banani siñiƴe mimarak ɗum ɗo kam on gandi ɗum wona alif lam ha saqiru ɗum nan on gandi ɗum wona alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak ɗum e ɗiggi wona alif lam ara ha tongu jubriya mimarak ɗiggi wona joni noon simore jangan en nde en jangguino hen gaf tobɓuɗo e lamara alif ayna baaliɗo wow taƴƴo za del jurba ara jurba nani ara nani ba joɗo nani alif lam juburna alif taƴƴo on ji sinara wona ay mim lam on ji kef alif lam juburna alif taƴƴo on ji sinara alif ko lam wonɗo alif naati nder ga wiya lam colal ha saqiru alif lam juburna alif taƴƴo on ji sinara nani ene wayno windande men nde ko ɗo gaccirnoɗen mi andano so ɗiggi onon jangoɓe gandi so ɗiggi min kam mi anda so ɗiggini gandu ko windino mi gayni kaydi gandalam ari ha ɗo ko ɗo jarannomi e bindol hedde ko on noon son ɗiggini alhamdulillah ko ɗum jinmi ba siñiƴe mimarak alif lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak qaf tobɓuɗo lamara alif ayna baaliɗo wow taƴƴo zadel jubruba ara ba jorɗo alif lam jubruna alif taƴƴo sinara mim lam kef alif lam jubruna alif taƴƴo sinara alif ɗum ko lam colal wiyete kamɓe ɗi nendata wiya lam colal ko laamo e ɗum ɗo fof ndendi innira lam colal ha saqiro o nani alif lam jubruna alif taƴƴo sinara ko ɗo kawɗe minda men hande noon eɗen ɓeyde hen mim nunarak on ji de on ji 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 de on ji oɗon jogo bindami ko fof ko jangano on ji on ji on ji on ji de
onji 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 de onji onji de na onji de onji kadi onji de onji onji de onji na onji de ko ɗo simore nde haaɗi ko ɗo simore nde haaɗi ko ɗo simore nde haaɗi ay joni on jangi tuggiɗo ay tuggiɗo henne ha yettiɗo henne on jangi ɗum ala ko woni hen ko on jangano ɗum ɗo ko mim joni mbaɗen ni ha mi yaltina noon karfeje ganduɗa garɗa ɗo kese ɗe mim hesɗani nunarak hesɗani kono o ay ɗum ɗo ha feere nde ɗo ala e fatiha wadde on paamide ari ɗo ɗum woni shintoye ɗo mbinomono ay moni ara alif lam wowtaƴƴo siñiije wowtaƴƴo alif sinara alif on jii laamoɗo on jii oɗo ala e fatiha on jii so wala mbiya ha tongu walla mbiyama ha cawɗo o ala e fatiha o demonɗo jubrana alif taƴƴo sinara alif lam zadel ɗum ɗo ara baɗo ni fay ga wiyete ko wel e jubriya ko gotum jubriya nani he mawɗo siñiijo wowtaƴƴo sinara ay ɗum ɗo ko fawonɗo ɗum ɗo woni yorito innira fiirit on ji fiirit ko maale fatuɓɗo won ɗon ay fii ay weli gonɗo o yorit oɗo yorit oɗo yorit kanko rannaɗo o wiya fii yorit way koye deeni ne wiye fii yorit ay fii yorit sareedu del wow alif lam jubruna alif taƴƴo sinara mim nunarak on ji alif lam ay oɗo kadi ala e fatiha on jiide o moni sa ala mbiyama dia tongo walla mbiyama dia cawɗo ko gotum so iwri ga ari natini ni wimo dia cawɗo so wonirani ni wonti dia tongo wadde oɗo ala e fatiha jubrana ay ta saqiru ɗo ko ha saqiru ɗo ko ha saqiru ɗo noon ko ta o fawi hen wiya ta o jogi juburta ɗo ko ta ha gasi wiya saqiru wadde ta saqiru ɗo noon toɓɓani wiyete ko ha saqiru ɗo no wiye ta saqiru wow alif lam jubrana alif taƴƴo sinara daka windande men hande nde ala ko woni e mayre ko ɓeydi e mayre so wona 1 2 3
nayi o kese mon ta saqiru wana o kese moɗon kono kam wonade ɓeydi on paami ta saqiru wiyete koye wonade ɓeydi o tan woni oɗo ko ha saqiru o ko ta o ne woni hen juɓurta ko ta woni toon wiya ta saqiru ay ta saqiru nden noon nde ɗo windande hannde ari tan ko janguindema ya refto ɗi woni min sharril waswasil khannas ɗo ko allazi yuwaswisu fi sudurin nas ɗo ko minal jinnati wannasi ay ndeke simoro gasi ɗum ɗo noon jannguɗon hannde bisimillah janggen mim nunarak shintoyɗo ara alif lam wotajjo siñiije wotajjo alif sinara alif lam ha cawɗo jubrna alif tajjo sinara alif lam radel ɗum ɗo ko yorit wiyete yorit woni jubriya oɗo ko gotum o ko gotum jubriya yanar yorit ko fof ko jubriya won ɗon on paami wotajjo siñiije wotajjo sinara fi yorit soreedu del wow ara alif lam jubrna alif tajjo sinara mim nunarak alif jiɗe alif lam ja cawɗo jubrna ta saqiru wow alif lam jubrna alif tajjo sinara simore nde timmi ala ko wonɗo e karfeje ko ala e fatiha so wonata nde ɗo harfere e nde ɗo harfere e nde ɗo harfere e nde ɗo on paami ta ene fatiha ha saqiru ene fatiha wona on paami de on paami ɗon wadde simore nde ɗo ko bismillahi rrahmani rrahim mi wi on ɗo sa wi qul ya wi a'uzu sa wi qula mbiya uzu birabbin-nasi ɗo haaɗi malikin-nasi ɗo haaɗi ilahin-nasi ɗo haaɗi min sharril waswasil khannasi ɗo haaɗi allazi yuwaswisu fi sudurin-nasi ɗo haaɗi minal jinnati wannasi ɗo haaɗi ndeke on paami simore nde timmi on paami nde simore timmi janggen gotol ɓaaren ba siñiije mimarak alif lam he saqiru alif lam ara ha tungu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tungu jubriya mimarak gaf toɓɓuɗo lamara alif ayna baaliɗo wotajjo radel jubru ba ara ba jorɗo alif lam jubruna alif tajjo sinara mim lam kef mim lam kef alif lam jubruna alif tajjo sinara alif ɗum ɗo ko lam colal ko laamoy ɗum ɗo ndenninta wiye lam colal he saqiru alif lam jubruna alif tajjo sinara ay mim nunara shintoyɗo ara alif lam wotajjo sinara wotajjo alif sinara alif lam ɗo hakto mbiyata ko ha cawɗo jubruna alif tajjo sinara alif lam radel
yorit jubriya wotajjo sinara wotajjo siñiije wotajjo sinara ay ɗo ko fii yorit o woni fii gawon yorito innira fii yorit ay yorit nani o monɗo naati ɗo nani soireedu del wow ara alif laam jubrana alif tajjo sinara mim nunara alif laam jaacawɗo jubrana ta saqiru wow alif laam jubrana alif tajjo sinara windande mon nani timmi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga ko ɗo gandata ko jangata ko ene yaha walla yahani kalde faate o ɗiggi kala ko winda a jangani andu fatiha o ɗiggani kala harfere wonnode fatiha nanɗo a yiɗum ɗo henne nde simore fatiha ko nde wotere ala toon walla ndeɗo walla ndeɗo walla ndeɗo e ɗum ɗo ko heddi ko fof nan toon moftanima ɗum ɗo fof so lendi fatiha mo jangonɗa o nan toon ɗum noon waɗi haqqille ma jiiɓo ɗum heewi de ala heewande ɗum ɗo ko refta tan wonɗo on paami ala harfere wonɗo nde mi jangina on hanki kala harfere wawde wonde abajata on jangi ɗon ka timmi on paami ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbason amduna am ni jangon mbawon nafa on jangon mbawon nafa on ni noon so waɗi ni ko del so waɗi ni noon ni ha gasi ni waɗi ni ɓenni ha yeeso nde waɗa keef pamande gandon kadi so waɗi ni ko keefono waɗa keef ni kono yo ɓennu ha ɗo wonta yanara on jii ɗum ɗo kadi haqqille yima kadi gona hen haade mon jiiɓodirde del e keef ɗo ko del won ɗo ɗo ko keef won ɗo ɗo ko yadere won ɗo ɗum ɗo kadi watte e gandal moɗon haade mon jiiɓodirde bindi del ko ni wayata keef noon arata yalta ha laaɓa cer on jii oɗo kadi pamanmo so waɗi ni yewto ha laaɓa cer fuɗɗade ni ay ɗo wona min ɗo nunrat on jiide ɗone soredu ndu so waɗi ni ɗo yo haaɗ ɗo o yalta bowal kono sa waɗi ndani ha gayni a ɓenni seetan wonda ko nunrat wonda ko saredu ay on jiide wadde bindol ko ma jange on paamiɗonde joni noon tawde windande nde timmi ngaron ɗo henne seeɗa mbimi on del ko ni wayata so waɗi ni ha gasi yaari yeeso seeɗa wonti keef so waɗi ni watti ni wonti yanara on paami mimo one so ari ko ni wayata so yalti ni seeɗa waɗi ni nonarat ay mimo e saredu noon e nanda kono saredu wanni ha yaaji ha gayna ay ɗo haɗo tan jawna picca ɗum ɗo won saredu kono sa waɗi ni ha gasi a ɓirini seetan a waɗi ni a addi ɗiɗi wadde nuna goɗo artiga ko watan ɗo haɗɗo tan net ɗo haɗɗo tan e yalta bowal wona saredu wiye piccuɗo
ko ɗo noon ko sa reedu a yalti bowal seeɗa nuunarak on jiide ɗum ɗon kadi yon paamɗo moƴƴi ɗo noon so waɗi ni jippitima less tan wonti mimarak ay wonti mimarak ɗo ko min tan ɗo jippora fo e less wiye mimarak on paami ɗon joni oɗo yenne o ay oɗo jubriya e oɗo yanar ay ni e oɗo joni ɗum nangno hande ɗo yorit ko gotum fof tan ko har feere ndeɗe wonɗon ko yo wonɗon mbason jiiɓade hen on paami ɗon mbason jiiɓade hen bindol jangguet tan mbawa ɗum on nani oɗoni so waɗini ɓenni woni siñiije konon koma waɗani tata ɓerde haɗe on yaltirɗon laawol bani wa sinara on jiide oɗo ɓenni hen yowon siñiije oɗo noon ko gogotum kono ɗo wanni mbaɗani tan ɗo haali ɗon yaltirɗon sinara ɗone sa waɗini ɗo ponɗa haadde a ɓenni wonti cintoyɗo ay ɗone sa waɗini a waɗini ɗo poɗɗa haadde tan jalta ɗon ɓaari jalta bowal on paami wonta cin ay toyɗo o moni peccuɗo joni rewa wadde noon ndenɗa wadde ni yalta bowal mbaɗani ala nde wonti siije nunirak ko woni ni tan ɗo goo ɗiɗi tati o haɗon yaltu bowal lawa gotol sinara kono so waɗini a foodi a wattini wadde ɗo woni siñiije gawa nunirak ɗo noon o mon ɗo mofti kono ɗo o jangata wiyemo sinara ay sinara ɗo noon ko siñiije nunirak wadde bindol ma tas ko ɗum hen on nani mbaɗe waɗi de no ko ñi wattane kadi pour kadi ekko moon bindol so aroyi tawaɗon ngabbira ɗon ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah yayali ko Sénégal johon YouTube bindon dental ni dental niwidete dental ni di o pomo diine añi di poɗon di o no moƴƴi di ne ay diine mbaɗon TV ni TV gasi kala jara YouTube majjera hunde yo artuɗo ɗo tan gattata kala ko jangono ko toon mofta sa wi ma winda abonné bindol bodowol no winda ɗon abonné koye maggol piyata sa fi hen tan jiya ko wayno hulde ni hulde feeña piya e mayre jiya ɗo bindol cuɓoɗa ngol ɗo on saha sa yalti noon ƴeewa bange ma nano ma yiɗon suudu adina ndu ɗimmuru ndu ene winda hen vidéo piya e mayru kala ko wonno to jalta bowal hankkadi cuɓa ko jiɗɗa ko ƴetta janngoya ko adi jangere ko ha yetti windende sakkitinde ton mofti an gaɗa keso o yaa toon an majjiraɗo yaa toon an yiɗi jangudo yaa toon ton mofti ƴetton kuɗi mon e karne mon on janga oɗon mbawa e nafa on yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon almudo moɗon Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam